ceerno Mahmoudou min calmini juurim ceerno Yahya min calmini min juurim eyyi ɗo ko Daka hande garɗen ɗo eɗen mbaɗi en direct Dental Dina TV eɗen ƴeewa alhaali o en gandi émission artaw taw kono kay puɗɗi warde hono joni holko kalta e konngol assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe julɓe bandiraɓe Dental Daka Dina TV kadi bandiraɓe yeeɓoɓe Dental Daka Dina TV on calminama men kala inde yettode ono ceerno Yahya ene hucciri men ɗo hen ene fiɗi men o kaalo wiyete ko Mahmoudou Sy ɓuuri andirma bomen jeeya e wuuro e hooro fonde e jalancade mbeɗi paati eyyi ko wona ɗum ko mbiya alhamdulillah bilahi ngal en ƴetti Allah en juuli rasul sallallahu alayhi wa sallam en gari ɗo e commencement Daha o enen puɗɗi arde ɗo henne eɗen ñaagui puɗɗi bisimillahi rahmani rahim gañi alhamdulillah rabbil alamin wona ɗum ko arde wadde essayé tan ono golle en jaari ni ceernajo ma rewnen golle ɗe yiɓɓino golle ha no hannirta ni yimɓe joni puɗɗi arde moni kala en gara banggue ne pewno kodɗori men pewno nokkuji men pour ne gara en keblo en jaɓɓo hoɓɓe no gardi pour vraiment mbawa yuɓɓinde golle ɗe ceernajo mawɗo tedduɗo mbawa yuɓɓinde alhaali no hanniri ni kadi en ñaagui men vraiment moƴƴere Allah yo Allah waɗa hen moƴƴere waɗa hen nden ko waɗa hen peewal eyo oɗo hande min garɗo min mbaɗa commencé min kalda tan assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi joni hoto gumbaɗo hen nokkuji men min mboɗo ummini ni ha Dakar joni jettuno e bawɗe Allah mini Dakar gummimi ko jiiɗa Daka he eyyi alhamdulillah Daka de ko nafoore meeɗe Daha ko meeɗi jomba so tawi a meeɗa arde so Allah wallima ha addima ɗo hen nden gandata vraiment nafoore wonde e Daha nde Daha noon sa ari sa yeehi sa haalni musidɗo ma yama o wiya gonɗa koye mantude walla gonɗa koye fottude ko gueɗe goɗɗe kono koma joomum aran hoore so ari tan ma andu vraiment Daha ko ɓuural meere nafoore meere woni ɗo e Daha kadi guila Allah addi min Daha 2021 guila Allah addi min ɗo tan faade joni vraiment ko ɓuural tan e ɓamtare min jaani hen redarma hay goto ɗum tagui somin gurmin celli kala ɗum mbawi wonde ɗo e less asman Allah ɗo e Sénégal so nden yonti min garat min badde mabɓe alhaali o hano Allah haaji foof inchallahu taala eyyi joni hol sa garɗo hanki min gummi toon ko 23 heures hoore fonde no to Dakar alhamdulillah lawol ngol wayno wayanno ni machallah kadi laaɓi ɗi gaccitama jammaji kadi sofreɓe ɓe ne teewi machallah ko puɗɗimiɗo ko 23 mbaɗi départ bopp min jetti ɗo joni presque 11 heures he presque hol Daka kewo jippade min jippo Daha Jalañol mo garta hen mina holɓe garta e Daka he gardam ɗo ko ceerno Oumar Boule en ceerno Aliou Alpha en e mawɓe Jalañinaɓe foof ene garɗo min kawɗo e Daha he holde puɗɗo arde Daka puɗɗimi arde ɗo mi haali ko 2021 puɗɗimi arde ɗo 2021 arde joni holko ɓuurata toska e Daka he Daha ko teskiri men ko woni heewi fof wawa jagguide haqqillam nde tawno haqqille wawa jaggude foof waɗan kam ko teskimi on kam ɓuuri weldim ɓuuri wadde kadi mbaɗa ara ɗo kala e saaha ko dewle Allah ngal no waɗirte ni no yuɓɓinirte ni no gollirte ni ɗum vraiment ene jeeya ko ɓeydi nadde e ɓerdam ha kala e saaha somo wuuro mboɗo selli mi ara mi tawtere Daha o alhamdulillah ɗum kam ɓuuri hen hon nanggu machallah alhamdulillah heɓe ɗen goni musidɓe meɗen technicien ji ɓe technicien ɗum technicien ɓe ƴeewen kamɓe koɓe golto ko ceerno assalamu aleykum bon tampere ɗon celli oɗon golle he machallah oɗon golle he de yo alhamdulillah rabbil alamin machallah yalo ko en tawe saaha o non parce que ñun du amuñu droit moo tax daa may super baal ma dégg